Allah wallirta on pinka ma ɗum bombuje Allah wallirta on pinka ma ɗum bomb ko wallirta on ko gandal ko ɗum si tawi annabaɓe ɗum fof o meeɗa nodde annabajo o joni mo finkari ma ɗum jawdi ma ɗum buuɗi ma ɗum kange fi ko haɗiroya non Allah e nulli ɗen fof ko defte o jonni ɓe e konngol e gandal ko ɗum Allah wallirta on son tori keɗo ha jango solution makko on ko gandal par ce que ko gandal ngal jontama capacité appliquegol sal appliqué heɓa pewal donc nden yimɓe ɗo toro sika Allah jippoto ni e kammu wi ara pigrata ɓe ara mo sikkitanaɗe voilà solution makko on ko ɗe defte o hikma mo andani en ɗum solution sa kala faalaɗo ko laaɓi yo ñentin ɗon voilà so Allah wallirta goɗɗo finkare Allah wallirta goɗɗo c'est pas parti non Allah wallirtama ko gandal sa heɓi noon gandal par ce que ko tafi kon fof ko hoore hikma hoore gandal kala ko watta c'est kanko hoore hikma o tagi asamane leydi an kada wawi tagude ko falɗa ko mon frère ko science woni caabi annan en fait science tawi yimɓe no ɓurdi ko science ɓe ɓurdi ko gandal ɓe ɓurdi ko gandal ngal ɓurdi yimɓe ɓen ko ɗum noon foti tagaɗo anduɓe ɓen no ɗo andinde ɓe anda ɓe ɓe anda ko lawol ngol ɗo a jokkude ɓay joni e yiyafere dinaji ɗi no ɗuuɗi kaduna ɗo Allah jonnali Allah fawali ɗon ngal goɗɗo go hoore goɗɗo go hina endugol anduɓe ɓe yo andi ɓe andaɓe yo humpe yaha ɗaɓɓa anda c'est comme ça ala responsabilité goɗɗo inugol oɗo no andi par ce que nde nayɗa andi ko hakkille ma neɗɗo fof no tan yiɗi no andi donc